jam wala mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darab ayaw point tv gatti katande jomiraɗo subakando yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jaandiji leydi sénégal joni palen koye jaandiji ɗi alkamisa nogasi jettati lewru août hitande junnaji ɗiɗi nogasi joyi ko sifa e kelle gadan e jaandiji leydi sénégal eɗen puɗo e jaande quotidien le quotidien honno jirɗon noɓe mbaɗiri hen gartiji natal mabɓe kam musidɓe en jaaniyankoɓe mbattan ko natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɗum ko caggal ngulɗon jillungal nda kay waɗi ɗum toon to dowlaji France kanko hoorejo leydi ndi wiidema kay o yindiri e nando makko mo leydi France omo ganduɗa kañum woni Emmanuel Macron kanko ɗon hoorejo leydi ndi yewtere waɗi hakkude makko e omo ganduɗa kañum woni nando makko mo leydi France kono noon kadi o yewtidi eɓe ɓe ganduɗa kañum woni patronat en toon to leydi France hani eɓe ɓe ganduɗa kañum woni patronat en ɓe leydi Sénégal kamen kala ngal ɗon jokkodiral tijangal ɗum ina tawe jaande quotidien le quotidien jaande site quotidien ko hen arti e gundon jillu ganduɗa kay ɓe wi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kam kay yindiri eɓe ɓe ganduɗa kañum goni entrepreneur français en ɗum koto toon to leydi France ɗum waɗi caggal gundon jillu ganduɗa kay kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o yillimo toon to waalo fendo ɓe garti noon e on ɗon opportunité kay mo ganduɗa ma wonan ɓe ɓe ganduɗa kañum goni entrepreneur en wonande kay konngudi omo ganduɗa kañum woni e Baydi Agnal hono no jayde nde waɗiri e gardidi e nattal muɗum jayde les échos ko hen arti ɓe mbitande ko voyage en toon to France wonande kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ma yewtide toon toɓɓe certude ko wayno njulago woni commerce hani e défense woni ndenka kam e sécurité ɗum kala ma hoorejo leydi ndi yewti ɗum e omo ganduɗa kañum woni en nando makko mo leydi France hono no musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko jayde ganduɗa ko kam woni jayde wiyetede les échos woɗiri e gardidi natal mum ɓe garti kadi e ɗen ɗon golle walla mbiyen nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay ne foti yewtede ko yowiti e ɗen ɗon ressource aji ganduɗa kay ene gummo taw ummoto ko e woni e leydi ndi walla ni ha e maaje ɗe ɗum kadi ma yewtude ko wayno pétrole gaz kam e mine ɗum kala ne fama e tabangal gam wawde yewtide no handirnede hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde vox populi kañum arti e gundon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum toon to leydi e France ɓe garti noon haaɓe pammine wonde kay kanko Bassirou Diomaye Faye o yindiri eɓe ɓe ganduɗa kañum goni patronat français ji ɗiyete ɗum ko e ɗum ne tawe nder nden ɗon jayde ɓe gartini kadi e libération on ɗon suka biyeteɗo Fallou Fall caggal nde o sohano toon to suudu dumbir ɓe kolli ɗum kanko Fallou Fall o ɗaccitama jayde nde arti hen kola ɗum koɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni ceerno Bokum o wondude omo ganduɗa kañum woni Alioune Tine ɗum kala ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde vox populi jayde la tribune arti ko e gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum toon to dowlaji France ɓe mbitande ko Macron sollicite ko ganduɗa kañum woni entrepreneur français en ɓe gartini kadi e gunɗon jillu ganduɗa hoorejo leydi ndi waɗi ɗon to leydi France ɓe mbi noon kamɓe musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe tribune ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbi holko wayli e hakkude he ɗum ɗo joni tan hoorejo leydi ndi yeehi toon to France yindiri e leydi France te kadi kamɓe musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe garti hen gam namdade holko jeeyi sababu ko ɗum ko ɓe garti haali omo ganduɗa kañum woni Juan Branco mo ganduɗa kay oɗo saaha joni kañum wayi comme no weltahi ni e oɗo régime ɗum noon ene tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde la turbine jayde point actu kañum arti ko e ko yowiti ɓe ganduɗa kañum goni patriote en honno ɓe mbiri ɓe mbitande ko caggal on ɗon disparition walla mbiyen on ɗo mo ganduɗa kañum woni disparition woni biyeteɗo Papa Mamadou Seck ha joni nde ɓe ganduɗa kañum goni patriote en ɓe nene kolla mbaskuba weltade e on ɗon fannu jayde nde arti e hen jayde l'observateur kañum ɓe yini e hello muɗum arwani o ko mo ganduɗa kañum woni honorable député maire des Agnam Farba Ngom ko yowiti e on ɗon deuxième compte sportif médico légal wonande kay omo ganduɗa kañum woni honorable député Farba Ngom ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe garti e on ɗon entretien mo ganduɗa kay on kalfinaɗo ko yowiti gardi walla mbiyen on ɗon gardiɗo ko yowiti cuuɗi cafriɗe ha tengti noon e ɗin ɗon rafiji ɗi ganduɗa kay ko rafiji daaɓoji ɗo ete nder leydi ndi omo ganduɗa kañum woni professeur
professeur Seydi e kanko ɗon arti on ɗon sifa mbadi ngun ɗon rafi biyeteɗo mo ganduɗa kañum woni variole di singe mo ganduɗa kay on ɗon karallo mona arte mo gam famminde yimɓeɓe holno rafi o wayi ɗum kala ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde l'Observateur e jayde L'As quotidien arti koye jillu ngun ɗon ganduɗa kay hoorejo leydi ndi nana waɗa ɗum toon to leydi France ɓe mbitande ko Bassirou Diomaye Faye yindiri e nandu muɗum mo ganduɗa kay ko kam woni président Emmanuel Macron toon to leydi France ko noon kadi o yew joddima e ɓe ganduɗa kañumen goni patronat français ji wiyete hono no jayde nde e waɗiri ɓe mbi noon ko omo ganduɗa kay ko opération de charme wonande kay omo ganduɗa kañum woni Diomaye Faye toon to leydi France ɓe gartine kadi e on ɗon arrestation ngaji ɗi ganduɗa kay ɗen ɗon nangle ɗi ganduɗa kay basguli ɗi yoga hen ene jagge e kala saaha ɓe mbitande ko ɗum ɗon noon kam yettinama toon to yoga e ɗi ganduɗa kay kañum woni ambassadeur uji e nder windere nde e jayde nde arti hen e jayde gendire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti koye gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi wonena waɗi ɗum toon to dolaji France ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi caggal nde o yidiri e ɓe mo ganduɗa kañum homme d'affaires taw ko France naɓe o wiɓe kamɓe jogui place mabɓe ɗo ete nder leydi Sénégal jayde gendire nde jayde Le Soleil ko ɗum woni ko ɓayyini e hello muɗum aroni wono ɓe mbaɗiri mbatton natal omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne huccite ɓeɗon gam fammindeɓe holko yewti nden ɗon eɓɓore muɗum jayde rewmi jayde rewmi e quotidien jayde rewmi quotidien kañum rutani ko alhaali omo ganduɗa kañum woni Fallou Fall caggal nde o waɗano accusé woni tan nde o happano ko wiyete ko viol gorgol makko happi muɗum e ɓiyum ɗum ɗon noon hollitama noon wonande kay kala wiyano hen ko foof ala hen foof ko woodi ɗum saabi kanko on ɗon Fallou o ɗaccitama kono nde e jayde nde arti ɗum ɗon ganduɗa kay ene jogori yerde e dow on ɗon gorgilaɗo mo ganduɗa kay ko kañum happunoma taw ko happunoma ko ala hen foof ko woodi e jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde rewmi quotidien arti hen jayde L'Évidence kañum arti koye jillu hoorejo leydi ndi ɓe mbitande tuggal ma France dégage hande kay wonti ɗum ko wiyete ko France ménage ɗum hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe ganduɗa kamɓe goni musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay ko kam woni e jayde L'Évidence kono ɗum ko ɓe garti ko yewiti e alhaali sumgo toon to mairie e Dakar kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti hen gam famminde e firde ɗum faccirde ɗum ko ɓuuri ko hen ko yaaji e konnguli omo ganduɗa kañum woni Maga Suba ɗum kala ina tawe e hello nayyi e nder nden ɗon jayde wiyetede e jayde L'Évidence jayde coftal ɓalli nde jayde rewmi sport plus kañum noon ɓe garti koye ɗin ɗon candidature uji ko yewiti e organisation Coupe d'Afrique des Nations 2029 2031 2033 kam e 2035 ɓe kollitino wonde kay CAF kañum ma uddet ɗin ɗon candidature uji kala hen jiɗɗo ɓayyinde walla kala hen jiɗɗo woni wadde organisé hono ɗum ɗon Coupe d'Afrique des Nations ɓe kolliti ɗon ma CAF uddit ko yewiti on ɗon candidature ko wona ɗum ko toon to Ligue 1 mo France ɓe kollitino wonde kay Abdallah Sima so woni ko e koyɗe gam yaade ɗum toon to Lens hono jayde nde waɗiri e jayde Record quotidien kañum arti ko e liste mo ganduɗa kay gardiɗo équipe guindijo mo leydi Sénégal woni sélectionneur o omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw ene jogori ɗum ɓayyinde e alkamisa hande o hono no ɓe mbiri ɓe mbi noon waylo woni waylo kañum kam teskaka hen ni en tan ko ɓen ɓe ganduɗa kanko woni ɓe o wownoɓe noddinde so renayi ko ɓen tan woni ɓe o jogori noddude hono no wiiri e jayde ganduɗa kañum woni jayde Record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darima Yawo Pindi TV ko ɗum ɗo wonno komin kemnon rubnadade ko sifa e kelle garden e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jaydeji wonata ko aljuma janggo soko gueɗo haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV oɗon jejjiti wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.